رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: المجلس الثامن في ذكر أشربة أهل الجنة. جودر جوية تبرها جودر الرسومي يدي ولوكي جرمجي بالجنة yimɓe aljanna ha nder aljanna ɓe ñaman ɓe jaran, amma na ngam weelo na ngam ɗonkal, ngam weltinoraki. ɓe ñaman ɓe jara yago waɗa haje bo wala. To ɓe ñami ɓe jari man ɗo sei ɓe wa'a ɓe wulwina tan hunde man wurti banni kayum man ɗo bana ɓurengol wurti misiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Getoje tabitani Allah jawmo tagefoji wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allah ɗum salatu mako ɗo jagorɗo meɗen do annabijo meɗen Muhammad e do aloen mako e sahabo en mako. ذكر الله سبحانه وتعالى أشربة أهل الجنة. Allah مسلم بغاري ودني وولوي جرم جيم بالجنة. فقال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات. الله سندوي فيها ɗon nder aljanna anharum coofi maaje ɗe ndiyam haaɗayi ɗe laataki maaje mawɗe. Nden anharum o wi maaje man ɗe ɗuɗɗe, na maayo man woto. Min ma en gayri asinin, hibgo e ndiyam tana sanjuɗam tana nyilduɗam. Wa anharum maaje goɗɗe fahin min labanin, hibgo e kosam. Lam yatagayyar ta'amuhu, ɗam daka muɗum waylayi. Wa anharum e maaje goɗɗe min khamrin, ɗibgo e giya mbad lajjatin belɗam li sharibina hedi jarotoɓe, na kaɗɗa baɗam duniya. Wa anharum e coofi maaje min asalin, ɗibgo e njugri musaffa laɓɓinandi. Walahum fiha min kulli samarat. Wodani ɓe ha nder aljanna ɗo kala ɓendalloje fu, kala yaake fu ɓendalloje fu wi ɗon, kala nde giɗɗa fu, kala fu wi fu ɗon. Amma ha ɗo ka to hakkile a ɗaɓɓitan goɗɗum feere ka a heɓata, wakkati feere bo a ɗaɓɓitan ɓendalloje goɗɗe ka a heɓata ha duniya ka. Hadihi l ashribatu, jaramji ɗi, hiya ashribatu ahli dunia. Jaramji ɗi ɓe jarata ha aljanna ɗo ɗum jaramji yimɓe duniya. Qad zakara Allahu subhanahu wa ta'ala annaha fil janna. Allah mo sene bangare wodani o wolwi kanji man ɗi ɗon nder aljanna. Walakin takhtalifu amma fi dunya. Amma se kaka jaramji man gonɗi ha aljanna ɗo ɗiɗo lura ɗi sendira be ko woni ha duniya. Wa amma ya'rifuhu nnas, ɗon sendira bo acca dede ko yimɓe mbowino. Wa in kanat tastariku fil ism, ko jaramji man latake ɗon hawro be jaramji duniyaru ha inde. Wa tastariku fil ma'na, ɗi ɗon kawta bo hedi mana, bana ɗo jareteɗum to ya bo jareteɗum. Walakin takhtalifu fil haqiqati wal kayfiyya. Amma se kaka ɗum ɗo lura hedi gonga majum be no ɗum wayi. Fal asribatu allati fi dunya tanqati. Jaramji gondi ha duniyaru kam taƴat, ake feere a yiɗi a heɓata. Nden bo jaramji man ɗo laatata tum ha nder tiyo man ɗo wara waɗata. Wa amma asribatul jannati fa innaha la tanqati wa abada. Amma jaramji ɗi aljanna hanji ɗi taƴata ha faroy. Wal asribatu allati fi dunya qalilatun kammiyatuha. Jaramji gonɗi ha duniyaru bo moggal muɗum man seeɗa. Walakinna al asribata allati fi ljannati anharun tajri. Amma se kaka jaramji gonɗi ha aljanna kam ɗum coofi, ɗum maaje on ɗo ila. Wal asribatu allati fi dunya tatagayyaru wa tafsudu. Jaramji ɗin gonɗi hedi duniyaru ɗi ɗon wayla wa tufsidu, ɗi ɗon bonna.
falma'u ija hubisa fa innahu yasanu wa yantu. Ndiyam to faddama a sukki ndiyam man ɗam ilata sai ɗam yidda ɗam hacca ɓawo ɗo. Wa amma alma'u alladhi fi ljannati, amma ndiyam gonɗam ha aljanna fa innahu la yataghayyaru abadan wala yufsidu. ɗam waylata ha foroy no ɗam faɓɓiri fu ɗam wonnata goo, sawa'un kana jariyan aw kana mahbusa. Fotan ɗam laata ɗam ilojam malla bo ɗam fadda ɗam ko ɗam sukka. واللبن الذي في الدنيا إذا تأخر يفسد، إذا تأخر يفسد يفسد فسد يفسدنا. واللبن الذي في الدنيا قسمها دنيا إذا تأخرت دم سبت سيدني يفسد دم ونن وتصيبه الحموضة والانقباض. لمك وفدم بجوتك منك ها ونكو biru ko samde ala sakko pellel guldum to acci dam jodi ko lertati ni kalas to a wobi no ananta dam wadata ha sare no ko sama wadata dam matasa tam mara ko ngena ko dam lamsan to hawada damugo dam lamsan nalam su gaji alam si balalati ni dai den ya ke mana nana dam do nanga hunduko sanji sotti bana asdi mu wonna wa rubbama yatakhammaru kai budi heewi man ko dam warta dam lamma ha sala kerol hada wukina wa amma labanu jannati fa innahu la yataghayyaru ta'amuhu abada. Amma ko samal janna kan jam do dakam ma jam waylata am foro mahama talal baqa kono joɗuki ma jam juutiri wa mahama ta'akhkhara istimaduhu kono hutinirki ma jam sabbiti fa innahu da'imun tayyibun la yataghayyar. Kan jam do foroy ɗam belɗam ɗam sanjata sa ha nder leddi men ɗo woodi nokkure to ɓe ɓiri kosam ɗam ɓe ɓiri keenya be ɗam ɓe ɓiri hande fajira asira man to ɓe gaddani ma a heftata ɗame wonɗame sanjata sam ha pellel pewɗum ha lesde bamin dajata ɓe waddanama ko sam ɓiraɗam keña fajiri be ɓiraɗam hande fajira asiri on ɓe waddi a heftata ɗame wonɗame. Alhamru alladhi fi dunya khabisatun muntina, mbal gonɗam ha duniyaru coɗɗam kaccuɗam muzilatun lil akli muskila ittojam hakkilo guykinojam tajurru ala ashabiha alwaylat ɗam ɗo fooɗa boneji ɗam waddana jawmijam tajurru alayhim alfasada wa dhahaba al-uqul ɗam ɗo fooɗa ɗam wadda dow maɓɓe bononda e nattuki hakkilo ittuki hakkiloji fa hiya ummul khaba'is. Mbal duniyaru kayum woni jiido soɓeji fuu kayum won dada masiboji soɓeji fuu. Wa qad harramahu llahu wa rasuluhu, haqiqa Allah eno laaɗa muɗum harmini mbal duniyaru ɗalgiya tayaru ɗalgiya tayar tayana accu ɗalgiya tayar tayana accu aɓadu masa. Wa ajma'ati sara'i'u ala tahrimi khamri dunya, sari'aji fufu ɗi potti dow harmuki mbal duniya. 1985 wodi hawtirde min yahino ha Yahude balɗe 7 goɗɗo mission jo mawɗo ha mission ɗo wondi be amin balɗe man ɗo pat min ceedayi wakkati to min ɓe juuɗo ɗo dari laaraɓe ha nde hawtirde wari timmugo o wi to 1984 mi wi on nako 85 tammi 84 yaɓe yakema e biya laami ɓuray duɓi ɗiɗi Adamu Dam Joya rahimahullah o waɗino association maako feere o inninga Alhuda ha o waɗino calendrier ji fu ɗo wurta iri yimɓe siganɓe temaro mari kanko on jewni hawtirde man o wi ɓe en fu yecca no islam o ummiri her mum mi jangde qur'anu yahiri her
waɗi hawtirde man 84 ha yahunde 85 waɗi ha marwa hawtirde go maɓɓitawa ɓaawo balɗe ɗiɗi ɓe lendi avion spécial hosimo nonno ɓe bariri ga ɓe hultori ga nonno ɓe bariri association man to ha ɗon ɗo yimɓeji ndewa hawtirde wari timmugo yimɓe wi to kadi nda jotta hawtirde ɗo ko waɗi en ɗo gondi ha ɗo en ceedayi ɗume jotta ka ayi hakkunde diina amin be diina mon o wi hakkunde diina mon be diina amin pat gotel sey juulugo mon feere be juulugo amin tan ɓe wimo kayi na on ɗo ñama gaduɗo on ɗo yara bal o wi fewre pat haramu a yisiken o wi pat haramu ha dinaji pat haramu ha dina maɓɓe fu haramu kaji o wima wa asma'ati sara'i wala tahrimi khamri dunya sadi aji fufu ɗi potti dow harmuki mbal duniyaru kadi ɗo ni nden an Allah waɗi ma a julɗo a wiya way a yaran way a moɗankini hoye koye feere way a foɗat hendu feere way a surnan surɗe goɗɗe feere kuro halgol kal feere a waɗa a ɗisfina jotta ka o ɗuma ɓikkonji motoɗo kay hande ɗum ko ay région ɓe famay sam o yaha o dara jotta to dari seeɗa goni ɓe rawa hosa to moƴu ɗimba hoore ɓe rawa to yirla moto won to yimmini ka ɓe rawa kosɗe ha ɗo ɓe rawyan ha ɗum kam o wayi région jotta kam Allah waɗi ma ɓe hakkilo ara wonnango la hawla wala quwwata illa billah mbal duniyaru ɗo woɗay de sariyaji pat harmini mbal duniyaru accuka non wa aidan turisul marada fil jism mbal duniya rontinan ñaw ɓeedi ɓandu wa yusabu mudminuha bi fasadi jismi dumɗo yargo mbal ɓandu maako wapete be wonnuki ɓandu man ta'ulu bihi ila alhalaki se ɗum desa mo ɗum yaara mo ha mayde wa tahdusu amradan muta'assiya la yumkinu ilajuha nden mbal fuɗɗan ñawji goɗɗi feere caɗɗi ɗi ñawdugo ɗum heɓataka sammaha Allahu ta'ala rissan min amali shaitan Allah seniɗo mo tagi mobgal tageji fuu ɗo o inni mbal duniyaru ɗo coɓe ɗiggo e kugal sayɗana amma khamrul jannati amma mbal aljanna fa innaha khamrun tayyiba kanjam kam mbal belɗam laysa fiha afatun wa laysa fiha kadar aybe wala her majam wa laysa fiha kadarun budumri wala her majam wala tusibu lugula kanjam ɗam nattinta hakkiloji la yusaddauna anha wala yunzifun Allah wi mbal alakhira mbal aljanna to ɓe jari ɗo la yusaddauna anha koye maɓɓe nawata her majam wala yunzifun ɓe guykata hakkiloji maɓɓe ittata suratul waqi'a aya 19 nafa subhanahu an khamril jannati al afati allati fi khamri dunya Allah mo seni e wodani o riwi o accini mbal aljanna aybeji gonɗi ha mbal duniya fa khamru dunya khabisatun wa khamrul jannati tayyibatun mbal duniyaru coɓɗam mbal aljanna bo belɗam ولهذا قال لما جمع النبي لذة للشاربين بل الجنة بلدم هذه جربوه خلاف خبر الدنيا كلوتي بل دنيا فإنها لا لذة فيها حجر بلما ولا هرماجم بل أشين هي مرة الطعام دم هذا متكيجم دم هذا يمكيجم كريهة المذاق وين متكيجم خبيثة الرائحة sobakacceegol jam sayyatul asari halla batte jam alaman sari ɓe haa ɗo jarruna to o yari ɗo o resi ɗo se o tiɓa a annda welayi to weli ko waɗi o tiɓata kadi nde welayi may kon to a yaray mbal man feere je ɓe defata nder kartiyeji ɗo ɓe wi feere to goɗɗo yari hakke ɗum haaɗi hakke ñaaɗi ha hunduko maako to o yari o ittiɗo so waɗa haa ɓe wi to inde mbal may haa watta ko sam se o lorna fofde haa o heɓa o deɗita seeɗa feere ɓe wi fettinan dalde sam baran jotta ɓe wi
ɗon ɓe waɗa tiyoji ni ɓe andi no ɓe watta ɓe waɗa ɓe kas ɓe waɗa ɓe simtina vapeur may ɗo kanjum on simta ha ɓe mofta ɓe waɗa bal may to a fiikuɗo lasana a waɗi ni jaɓi kanjam ɗo petetel ni sei jilla be ndiyam yara ɗo ka yimɓe men waɗata ha ɗo dey accu hala je nasara waɗata kam Allah waɗi goɗɗo be hakkilo timmugo ɓurdi takle fuu wi kay ndika usta hakkilo makko o anda o jinnaɗo mere waɗi mo o cembiɗo o wawi huwugo hunde ko ɗume kay ndika o ɓedda sembe may seɗɗa o va'ayre jo hande o famay ɓandu mako sam o sakkini jimmoɗa o sa kuro algorkal feere waɗa hakkili nisbina drok nasalullah salamata wa lafiya ɗo pat kuje karamɗe dey wa qad rattaba Allahu nonnona ala saribi hal hadda haqiqa Allah tokkini do jarowo ɗam haddi bi an yujlada samanina janda o ɓocci capai jetati da goɗɗo yari bal yiyama sari islam aɗa dogga to o ɓocci capai jetati wa asqada adalatahu Allah yandini adilaku mako bo kanko jarowo bal na o adilijo fala tubbalu lahu shahadatun seedaku mako jaɓatake illa an yatuba ila Allah subhanahu wa ta'ala koyna to tubani Allah mo seni bangare wodani o acci alko balma sona non ka futubu mako seedaku mako jaɓatake ko wadi kadi li annahu murtakibun li kabiratin min kaba'ir dhunubi ngam kanko waɗɗiro geddal mangal yibgo e gedde mawɗe amma khamrul jannati fa innaha tayyibatun nafi'atun ladhiza amma bal aljanna kanjam ɗam belɗam nafojam tayyiba ɗam ceniɗam nafi'a nafojam ladhizatun belɗam la yatariha ayu afatin min afati khamri dunya fe anta bal aljanna ko kaye aybe iggoye aybeji bal duniya wa in istarakat ma khamri dunya fi ism ko ngam laatake bal aljanna hawri be bal duniyaru ha inde do bal do bo bal tan lakin al ma'na wal haqiqata mukhtalifan jiddan amma sikaka mana be gonga man kam ɗum duru ɗum no fanti wa mimma fil jannati min al mashari nder ko woni ha aljanna yibgo e jaramji al asal jumri ayi ha duniyaru na to a wari misalu hunde ɗo weli bana jumri weli bana jumri man ɗon ha aljanna fu eyi na iri je duniya ɗo dey je duniya be dome nder ton ko ɓe leɗɗe kuɗi feere ma ɓikkon ñaaki man ɗon ton kay na banni ɗama ka laɓɗam tan ndiya wi'ete jumri ndiya ka laɓdi wa huwa mawjudun fi dunya jumri ɗon ha duniyaru wa huwa min aladdi lmasharibi wa anfayiha jumri nder ɓurɗum welugo jaramji nder ɓurɗum nafugo jaramji wa fihi shifa'u ɗon ha jumri ɗo ñawdigu kama zakara Allah subhanahu wa ta'ala bano Allah mo seni e wodani wolwi mo Allah mo seni e ɓangare wodani wolwi ma annahu ladhizun wa tayyibun hawtade bo be jumri ɗo ndi beldi ndi ceniidi fa fihi shifa'un linnasi ɗon ha jumri ɗo ñawdigu yimɓe watadawa bil asali lmusaffa wahtajim ñawditora be jumri lamdi aslul jannati ahsanu min asali dunya asalul jannati jumri aljanna ahsanu ɓuri woɗugo min asali dunya dininta jumri duniya bal la yusbihuhu asala dunya illa bil ismi acina jumri aljanna ɗo nandata be jumri duniyaru koyna inde tan ɗum jumri ɗo bo jumri tan wali hada ngam majum qal Allah wi min asadin musaffa ɗon ha aljanna ɗo jumri laɓɓinadi li anna asala dunya fiha kadaru ngam jumri duniyaru kam budumri ɗon her maari wa yahtaju ila tasfiya ndi ɗo buke ha laɓɓineki yahtaju ila ta'abin bada tahsili ndi ɗon buke heedi torra ɓaawo gasnuki ndi idde ko ha heɓa man ɗo ma torra heɓrata ñaaki fiɗama heɗɗo yite wulama heɗɗo ha wa'ata ɗo leggal a dirtita du'a wakkere en wala ni anka ko ɗum waɗata ɗum idde ko a heɓa ndi
nden nder ton go fayin dome ñaaki ɗon nder jumri go ha a ñama fiɗama haɗa men jumri duniyaaru ka torra ɗon heedi muɗum amma jumri aljanna torra wala hen non kanjum wa yahtaju ila taabin bada tahsibi oɗo buke ma heedi torra ɓaawo gasnuki jumri duniyaaru khilafa asalil janna ko luuti jumri aljanna fa innahu musaffan min al asli kanjam kam ɗam kayri kandi laɓɓinaadi daga asli la yahtaju an ahla aljannati yarabuna fi tasfiyatihi ɗum bukataake ha yimɓe aljanna torroro ngam dalila laɓɓinkindi wa fi islahiyedi moƴƴinkindi mislama yarabuna banduɓe torroto fi asali duniya jumri duniya summa aidan asalu duniya qalil hoti ɓawaton fahinta jumri duniyaru kam famardi kamiyatun qalila kimmiyatun qalila nondi foti man ɗo pamaru amma asalul jannati fa innahu anhar amma asalul janna amma jumri aljanna fa innahu anharun tajri kayri kam ɗum coofi ɗum maaje on ɗo ila wa anharun min asalin musaffa allah seni ɗo wi ɗum coofi iggo e jumri laɓɓinandi anharul kabira coofi mawɗi wa hada min azaibi ayatillahi subhanahu wa taala nda ɗo ɗon nder kaya fa ayaji allah mo seni e ɓangare wodani annahu ajra fil jannati hadihi l anhara allah doggini o ilni ha nder aljanna maje ɗe min shay'in iggo e hunde kana marufan inda nnasi fi dunia annahu qalil hunde nde laati andande yimɓe ha duniyaru amma hunde man nde famarde wa hadha mimma yadullu ala anna aljannata tahtalifu ikhtilafan kasiran amma fi dunia kadi ɗo ɗon hando dow aljanna ɗum ɗo lural ɗungal accina ko woni ha duniyaru to a nani hunde gonde ha duniyaru inde muɗum be inde hunde wonde ha aljanna a anda ɗum lural inde tan hawti lakin alladi fi dunia mimma fi ljannati innama huwa namajidun yasira amma se kaka dey ko woni ha duniyaru be ko woni ha aljanna ɗo ɗum model on pamarum ni tan je duniyaru kam model ko woni ha aljanna ɗo pamaren ni ha duniya hatta qala ibnu abbas radiyallahu anhuma laysa fi dunya mimma fi ljannati illa al asma wala her duniyaru ko woni ha aljanna ɗo koyna inde tan inde man hawti tan yani ko ibnu abbas muñata anna ma fi ljannati yahtalifu kulla l ihtilafi amma fi dunya andu ɗum ko woni ha aljanna ɗo luura kala luuruki fuu accina ko woni ha duniyaru sey inde tan hawti wa in kana alladi fi dunya yushbihuhu fi badil wujuh ko ngam laatake ɗum ko woni ha duniyaru ɗon nanda be ko woni ha aljanna ha yoga kuusitirɗe wa yusarikuhu fil ismi nden hawrana ɗum ha inde lakin yahtalifu anhu ihtilafan kasira amma se kaka ko woni ha aljanna ɗo ɗo luura accana ko woni ha duniyaru luural ɗumgal wa kadhalika sa'iru ma fi ljannati min assamarati wal fawakih non horano ko woni ha aljanna iggo e ɓendalloje non fawakih e fonkalloje kuje ko weltinirte tahtalifu amma fi dunia ikhtilafan kasira tahtalifu amma fi dunia ikhtilafan kasiran ɗum ɗo luura accina ko woni ha duniyaru luural ɗumgal la ya'lamuhu illa llahu subhanahu wa ta'ala wala anduɗo luural man no ɗum luuriri ɗo sey allah mo seni e ɓangare wodani tan ɗo kuje wa innama ya'rifu nnasu ma fi ljannati bima yajiduna nadirahu indahum fi dunia amma kadi yimɓe andi tan ko woni ha aljanna be ko ɓe tawanno nandumajum ha duniyaru her maɓɓe ɓe ɗon no mari nanduman ha duniyaru ɓe gi'a iri ko nandi noon wa amma ma laysa lahu nadirun fi dunia amma ɗum ko walana ɗum yeru ha duniyaru nden ɓe tawi ha aljanna fa inna allaha akhfahu andu allah suudi ɗum kañum o accini ɓe sey to ɓe tawoy ɗum to wala ya'lamuhu illa huwa subhanahu wa ta'ala wala anduɗo ɗum koyna hanko allah mo seni e ɓangare wodani qala ta'ala allah ɓangiɗo wi fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun
جزاء بما كانوا يعملون فلا تعلم نفس هو عندها ما أخفي لهم كبسودنا من قرة أعين فور في جته ɗum ɓe jiyata gite maɓɓe nana belɗum ɓerɗe maɓɓe de itora be majum ko Allah sigani ɓe bayi ɗum banni to nafsu fu anda ko Allah sigani ɗum jazaa bar jari bima kanu yamaluna ko ɓe laati ɓe ɗo kuwa suratu sajada aya 17 fala yuhidu bi awsafi ljannati filiti ta tindinoje aljanna tindina aljanna ha tindinoje wande timma wa ma fiya be ko woni nder aljanna wala mo foti ɗum illa Allah subhanahu wa ta'ala koyna Allah mo sene ɓagare wodani takkude wa innama bayyana lana ashiya'a mimma fiha seni kadi tan Allah wanginani en kuje yoga ko woni her aljanna li ajli an na'rifa dhalika fanajidda fi talabihi ngam sabbu en anda bolwaɗum ɗo nden en tiiɗa kadi ha ɗaɓɓititki ɗum wa sa'ili husulihi bil amali salihah e non en huwa ngam dalila gasnuki ɗum be kuuɗe meɗen laaɓɗe kama annahu jala fi dunya namajiza mimma fi nari banon Allah seniɗo waɗi har duniyaru model misalu bana ko woni ha yite min ajli an nakhafa min annari ngam sabbu en kula yite ge alakira wa nastaniba ma yusabbibu dukhulaha en luncita en laata ko sabbibinta nastugo ge fa kullu ma yata'allamu an-nasu minhu fi dunya kala ko yimɓe nawnoto her muɗum her duniya matata nawɗum man wa kullu ma yakrahunahu fi dunya e kala ko ɓe gañata her duniya wa kullu maradin wa kullu afatin wa kullu sarrin fi dunya kala ñaw kala aybe kala sarri ha duniya inna nadirahu fi nnar andu yeru majum ɗon nder yite waliyasu billah moltorago Allah ɗaɓɓitira Allah kisna mo hisnay lakin ma fi nnari asaddu wa abqa amma si kaka ko woni ha yite ɗo kanjum ɓuri satugo kanjum bo woni horoju kanjum ka dumoto ha foray amma duniya ndengada man nawɗum man sharri muɗum no ɗuuri fuu no nebri fuu timman amma je yite ɗo alakira timmata fa ida arafa annasu hadihi nnamajija to nini yimɓe andi model ji ɗi allati fi dunia mimma fi nnari gonɗi ha duniyaru iggoye ɗum ko woni hedi yite yake nden noy sababa dhalika alkhawfa walfirara min annar kadi bolwaɗum ɗo sabbibinan kulol e doggago yite falharru walbardu shadidani andunguɗi catuɗo be pewol catugol masalan ba wigo fi dunia her duniyaru lahuma nazirun fi nnar wodani ɗi ɗiɗi fu misalu muɗum ha yite lakinnahu asaddu wa a'zamu wa abqa amma ko woni ha yite ɗo alakhira ɗo kanju ɓuri satugo ɓuri mawnugo ɓuri dumugo bo kadhalika annaru llati fi dunia banani yite wonge her duniyaru bo aidan naru lakhirati asaddu minha wa abqa wa ahra yite alakhira ɗo kange ngen ɓuri satugo kange ɓuri dumugo kange ɓuri wulgo قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون الله جنيد ويا النبي محمد صلى الله عليه وسلم قل نار جهنم أشد حرا يت جهنم بوري ساعة جنبولي لو كانوا يفقهون وندو بلات بدون فاهم كم سورة التوبة آية سبعية تتيجوا كذلك العالم نن ناوال لاجبه ناودمجي النار فيها آلام لا يعلمها إلا الله يتدو ناوال لاجدون در ماغ ولا أندلو دي سيئا تذوب لها الجبال الرواسي كوسي جمعود تؤدى ما يتي الآخرة سيئا بلوى ولكن أساد أهل النار تؤذب فيها وتخلد فيها أما سكاكا بلي بيته جنجتته در يتمان di dumnete bo balli mabbe man ka jinnata ngam be jarabani wal yaju billah moltorago Allah fala yamutuna fiha fayastarihu nastu be yite be bone de kose je mawde futu nastinama olwan den kambe be nastinama ton balli mabbe jinnata do fala yamutuna fiha fayastarihu be don der yite go be mayata der maage ma sakko be poftan
ويتمنون الموت من أجل أن يستريحوا أما بنجلان ما يوغو كم غم دليلها بهبا بكفتا لكن لا يموت أما سكاكا بما يتا بل يبقون معذبون فيها أبد الأبد أتو يقون كم بفران هذا يتمن دو بدو جنجي تندر ماغي أبد الأبد فرتي فري نسأل الله العافية الدور الله يسنيك فهذا مما يوجب للإنسان إذا تذكر ما في النار nda ɗum ɗo ɗon nder ko wajibinta neɗɗo to nini o siftori ko woni ha yiite yujibu lahu lhawfa wa tajannuba almaasi ɗum wajibinan mo kulol e woɗɗitago gedde ngam ta ɗum sabbibina mo yander yiite ma wa ida tadakkara ma fi ljannati to ni o siftori ko woni ha aljanna bo awjaba lahu rajaa wa tamaa bi rahmatillah ɗum wajibinan mo tammude heedi hinnaye allah seniɗo فيعمل أعمال الصالحة والحسنات وهو كدي كود بوت كود لابد كود بوت التي تقربه إلى الجنة كود دل بدين وجمهيد الجنة وتسبب له دخولها برحمة الله سبحانه وتعالى den kuuɗe goɗe sabbibina mo nastugo aljanna ɓe hinna e allah mo seni e bagaara oɗen hada min hikmatillahi jalla wa ala nda ɗon nder hikma allah seniɗo mawɗo ɓangiri ɗumejum an ajra fi haji dunya namajija mimma fi daraini ljannati wal nar allah seniɗo doggini her duniyaru ndu misalu modelji ɗi gonata ha ci'e ɗiɗi fuu saare aljanna ɓe saare yiite min ajli l izzati wal itibari ngam sabbu waaji toraki e taskitaki wal khawfi wal raja e huluki e tammuki hula yiite huwa kuuɗe ɗe daytinta ɗum tammo aljanna huwa kuuɗe ɗe baɗɗinta ɗum nasalullaha an yuwaffiqa aljamia lima yuhibbu wa yarda en ɗotoro allah seniɗo o foondammugal yimɓe fuu heedi ko yiɗata o yarda wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man taba'ahum bi ihsanin